alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin minen fof so wiyama Thierno Ahmad Samba wiyama yirlaɓe jawalde ha yawalde so wiyama Thierno Ahmad Samba wiyama Mame Abdoul Thikite so wiyama Thierno Ahmad Samba wiyama Thierno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu on noon so wiyama enen fof wonɓe ɗo ɓe enen arɓe ɗo ɓe fof koyen ɓesgu Alaji Mamadou Saydou koyen ɓesgu Thierno Ahmad Samba koyen ɓesgu Mame Abdoul Thikite minen noon emin duwani on emin gandi pulagu dañi sens ko gila Allah feññini on aha hande pulagu nanama e aduna he fof yo Allah jokkan on moƴƴere nde goto mon fof ɗo dari ɗo yo Allah ɓamtu ɗum ɗon ha dow kadi ɓeydana ɗum ɓeydana leñol ngol ɓeydana tagore Allah nde fof ɓeydana l'islam e tijaniya e julɓe fof eyyi Thierno Ahmad Samba noon ne saɗi haalde kadi omo weeɓi haalde ko makko koye bowol woni kono noon ne saɗi haalde eyyi ne wawi ko taw kalami ko onon heeɗi ɓe ni ɓuurimi ɗum andude eyyi kono noon ɓayde on ɗacce juuɗam yama duwawuji mon jaabe e am Allah renami eyyi alhamdulillahi rabbil alamin Thierno Ahmad Samba omo jotidiri e Thierno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu ko ɗum ganduɗa ene heccimo hitande andi kam gonɗo almudu guila jibinaka ɗum weeɓani haalde e radio wadde on banggue mi woppat ɗum saabu kala hen hunde somi rewi ɗum ene wona eruji ɗi te ko cohluɗon ɗo ko on ngala on temps eyyi ɗum noon mi haala tan fodde gurdam makko e Thierno Alaji Mamadou Saydou fodde ko gandumi hen ko eyyi alhamdulillahi rabbil alamina o ari ɗo kanko Thierno Ahmad Samba ko 1940 o naati ɗo tawi Madina ne yaara hedde duuɓi 5 35 Madina fuɗɗi mal 36 mbiyoton onon journaliste minen noon min mbi ko 35 onon mbiɗon 36 min jaɓani on ɓayde oɗon kaala Thierno en ni deƴƴi wadde woodi eyyi 40 Thierno Ahmad Samba ɗo hata duuɓi nogas timmani eyyi kono noon somi wi min naata on domaine tan kalanmi ko nde woni almudu ko heccimo ko wadde mi naatani on domaine kono noon 40 o ari ɗo 45 Thierno men Thierno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu ari Matam ombo woni almudo kanko Thierno Ahmad Samba ombo wondi ɗon e Thierno Oumar Diallo en kala gonɗo ɗo e Madina ene andi Thierno Oumar Diallo jangguini ɓesgu Thierno wongu ɗo fof ko heewi hen kanko jangguini ɗumen kanko Thierno Oumar Diallo nden koɓe sukaɓe e Thierno Ahmad Samba en Thierno Abdoul Fadimata ma Allah Abdoul Towsel ma Allah Abdoul Racine en nden ene goni ɗon Thierno men Thierno Ahmadou Sall messo mo ɓi messata ɗeɗo balɗe o ɓen fof nden eɓe goni Matam ɗo alluji ɗe ko goɗɗoyɗe eɓe goni ɗo eɓe jangga eɓe jeeyi ha eɓe gayni ɓuura ana wone mabɓe ne puɗɗi ɓarde wone mabɓe ɓarani Thierno Ahmad Samba ceerum ko Thierno Fawura ko Mame Abdoul woni ceerum watti ɗum e juuɗe Thierno Fawura woni ene jogui duɗal manggal ene hurjoya Matam ene jokka toon e Thierno Ahmadou to Wuro Sidi on woni ko ɗon e Matam ko almuɗo Alaji Mamadou Saydou jooliɗo e muɗum omo jokka e muɗum ɗon kaɓirɗe ɓuura ana Thierno men Thierno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anu ari ɗon ɓe mbi jehen ƴeewoyde Thierno yo janganemo ɓuura ana ƴeewen ɗo tolni e ɓuura ana tawi noon o yiino Thierno kono noon andi Sanda ene saaha ne wona Sanda tan ɓe ngari ɓe mbiyaɗo yo messan Thierno fof huula ɓe mbi Thierno Ahmad Samba yo messu Thierno Ahmad Samba janganimo ɓuura ana ha o gayni o wi mbaɗani almuɓe ɓe laawol yo ngar Thierno men Thierno Alaji Saydou radiyallahu ta'ala anhu ɓe mbaɗana laawol haɓe jetti nden ɓe jettima mbo kanko Thierno men Thierno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu anani o wi ɓe hooli onon holko ƴeewaton ɓe mbi minen ko momin nani ko Thierno fof min ƴeewata koto ceernago mum tolni kanko Thierno Ahmad Samba haalata Thierno Alaji Mamadou Saydou jali wi aha o wi oɗon gonde salligay ɓe mbiye min gondi minen kay ɗum jeehi min gonde salligay on ko manangon laawol ngol joɗɗe Thierno Alaji Mamadou Saydou wonno Allah newnimo ko jiknaɗo mabɓe kanko o haalata ko salete ko haali fof jaɓete anani nden o wi ɓe jooɗe oɗon nangga laawol ngol tan ɓe jooɗi haade mabɓe nangude laawol ngol o wi Thierno Ahmad Samba an hooli an taw wonno ko on janggi on waɗi fof o wi min mbiyetemi ko Ahmadou Samba o wi to jeeɗa o wi Thikite o wi hol jibinɗoma noon o wi Samba Oumar o wi an ka denɗam ɓi ka on o wi Thierno Abdoul Racine annene hooli an
o wi min komi Abdoul Fadimata o di o haala bam makko kono noon Allah wurti ko haaldi makko o yan ka ɓi nenam Ceerno Oumar Diallo en kamɓe ceerno wonnoɓe ɗon ɓe fof koɓe joyo o namdiɓe goto mabɓe fof haali anani o wi alhamdulillahi rabbil alamina ngari so ɗon nanga lawol ngol ɓayɗo ɗon gonde salligaji o rokkiɓe lawol ngol ha o gayni a faami o wiɓe mi waɗi on khalifaɓe neɗɗo kam hewno waɗede ko gaddam kono kamɓe ɗon o waɗiɓe kamɓe joyo ɓe fof khalifaɓe o gayni o ƴetti buujoyi o rokkiɓe buujoyi nden noon 45 buujoyi nden wona buujoyiji amen hannde joni noon o rokkiɓe buujoyi ɓe jalti ɓe mbi Ceerno Ahmad Samba hoko mbatte buujoyi ɗi o wi Ceerno Ahmad Samba argay taw an argay alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men Ceerno Alaji Mamad Saydou guila feeñi ko nelaɗo e aduna he o nelira ko neede tagore Allah nde o wi argay an o yoto tolniɗa e ɓuura an o wi komi gaynuɗo ɓuura an heddi tan ko ceernam ɓarnami suwa ɓarudemi noon miɗon ɗo o wi aɗa andi ko jamirmami an o wi ala o wi subaka jangga tagande jamma jangga tagande ceerno men Ceerno Ahmad Samba anani ƴetti ɗum kono noon mami yettoyo toon kono noon wona toon kalami o rokkiɓe buujoyi ɓe jeehi ɓe coodoyi buujoyi ɗi warɗa e suukara ha heewi Ceerno Ahmad Samba wi kala neɗɗo matamnajo almudo gonɗo ɗo yo ar yara e warga he ɓe jeehi ɓe noddoyi almuɓe pop ngari jari warga o nde ɓe jari Ceerno men Ceerno Oumar Diallo yo Allah wele mbo o wi kala jarnoɗo hen ɓaari ɓuura ana kala jarnoɗo hen woni tijjani yanke kala jarnoɗo hen woni almudo Alaji Mamad Saydou radiyallahu taala no on ɗo warga ɗiɗo buujoyi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men Ceerno Alaji Mamad Saydou wimo aɗa jangga ɓuura ana subaka tagande jamma jangga tagande o woori noon duuɓi ɗiɗi dande salɗi o ronki wattude wawde janggude o immi toon o ari ɗo henne e Madina anani o yetti o haalani ɗum Ceerno Alaji Mamad Saydou o wi joni ko subaka silke jamma silke o winomo ko tagande joni o wimo silke o wi ma dañ ittanowoma ɗum o yetti Wursogi ceerno men ceerno Fawura ɓarnimo wimo yo janggoye ɓuura sariya to ceerno men Ceerno Abdourahmane Banaji yo Allah wele ɗum toon o woni omo jangga sariya a faami ceernajo goto ne ɗon onon Cheikh Mali on gandi on Sinthiou Bamam eyyi Sinthiou Bamam andi e Banaji wondi ceernajo goto ne won ɗon ɗo Sinthiou Bamam ɗo on yeehi to Ceerno Abdourahmane Banaji o wi a dañani almudo e ɗeɗo balɗe eyyi o wi a dañani almudo ɗeɗo balɗe o wi mi dañi almude ne ari ɗon e jeeya Fouta ene wonde duɗal mum manggal nden omo jangguina Ceerno Moustapha en kanko Ceerno Ahmad Samba nden dañi suuraji kono noon cuwa ɓarde a faami joni noon o wi bo yaade o wi onon koddi to wuuro mon to Sinthiou Bamam to onon koddi toon ko toon o jippi o noddoyi Ceerno Ahmad Samba omo haalda e Ceerno Ahmad Samba ronki nande ko haalata ko o wi a dañani jamirɗo mo ɓuura ana ya janggu ha donkuɗa o ɓeydanma o wima ma dañ ittanowoma ɗum o wi wallahi ceernam o wi ko min woni ittowo ɗum o wi alhamdulillahi rabbil alamin Seydi Ba o manti Alaji Mamad Saydou radiyallahu taala anhu ko joɗinoɗo e mum hono yama tawa arno koye dande he haaɗi ɗon anani nde o koye on ɗon ɓeydi qirrade Alaji Mamad Saydou o mutoyi ceerno Alaji Mamad Saydou gueeƴo o mutoyi nder to o yooli toon ha o subaka o yaltani minenne kay uji koye min joolo toon yo Allah yolmin to Alaji Mamad Saydou ha aduna o firto taw min jaltata minen e ɓesguji amen eko iwe amen eko iwe julɓe foof eyyi ɓaydi noon so boosaɓe nan ɗo mi wadde yirlaɓe kam yawalde ha yawalde yo yoolo e makko tan aduna fir so tawi boosaɓe nan ɗo so ngala ɗo noon julɓe fof yo joolo e makko mami alhamdulillahi rabbil alamina on ɗon yamirimo kala yontere yo silkat ñalawma fof woodi ko rokkimo ko ɗum o wuuri ha ɗo kala mo ɓarni ɓuurani minen foof goto amen fof rokkama nden yamirore wiyama kadi yo yamir ɓiɓɓe mum a faami alhamdulillahi rabbil alamina o yooli Alaji Mamad Saydou mojotodiri fof yooli ɗum Alaji Mamad Saydou anani bandi ko fof yooli ɗum Alaji Mamad Saydou belaɗo e mettaɗo addi ɗum Alaji Mamad Saydou Alaji Mamad Saydou udditi ko poos muɗum nanni en toon enen fof ko en hisoɓe jiɗɗen en jiiɗa jaɓɗen caliɗen ko en hisoɓe ceerno men Ceerno Ahmad Samba ala ceerno men Ceerno Alaji Mamad Saydou radiyallahu taala anhu kanko woni Seydi Alaji Ali radiyallahu taala anhu eyyi somi wi miɗo ƴetta ɗin askoji tan kanko woni Ceerno Ahmad Barmbour kanko woni Ceerno Hammet Baba Tall kanko woni eyyi toon mi rewani toon kono noon kanko Seydi Alaji Ali koko halfinnomo aduna o foof
wimbo kalifa ma Allah woni hen ko haalata ko e micro ji a faami ceerno men Ceerno Mama Saydou nangi juuɗe mum temedere ceerno Ahmad Samba woodi ko nani ga anani immori koyɗe mum ko cikkita ha yawti mbumba ene fayi Dakar ene ƴeewo e Ceerno Mama Saydou radiyallahu taala ko maw abbina o jolnimo o yetti o wi Ceerno Mama Saydou o yewtide mum mi haalta yewtere nde juuti o wi joni miɗa ñaaguima duwaw gooto min tan Allah gandidimo o wi hol on duwaw o wi min maaya juulami ko adi an nde mayata min yo Allah dandam wurti caggal ma hayso min ta ƴiwi Ceerno Mama Saydou wi maɗa andu mami artumin woni cukalel tokcel gona eɗen mballu o wi ha o wi mami artumin woni cukalel tokcel te kadi ko an wallatami ene gonmi cukalel nde kadi ko an wallittami amma mi haalanoye ma Allah hay somi haalanoyanima ma andiro guite ma nde gontanmi cukalel nde tawi o jofanimo o suusa wiide Ceerno Ahmad Samba ko jaaɗo ɓayde wi ko yo maayi kañum o juula ɗum o suusa haalande ɗum hankadi ko makko koko gasi o wi ɗum mami wontu cukalel woni Ceerno men Ceerno Tidiane Ceerno men Ceerno Tidiane nande o hawre ladial kanko Ceerno Ahmad Samba ene woni Daka ɗo e nder ɓundu he sari fo ɗo mbimi yo ya yiilomo ha ɗo woni kala ko wi ko ɗum mbiɗen so wi ko hen nawmo Madina nawembo toon so wi ko hen gaddumo ɓundu to juulamo toon ubbamo toon kanko hen kanko Ceerno Ahmad Samba ɓuuri jiide en woƴƴani men wona eɗen cuuɓo hen koko Ceerno men Ceerno Tidiane wi tan Ceerno men Ceerno Tidiane ñande nani haala ka Ceerno men Ceerno Abdoul Aziz yo Allah weele ɗum kañum darani toon nden téléphone ngaji mbayani ni kañum darani haw heeɓi nde o heeɓi nde o wi Daka o de ko janggo duwotan ɗen kono en duwimomo guila e joni wallintami ɗo tan jinmi ko dawren subaka kono Ceerno Ahmad Samba alhaali mum en dartinta koto mum tan paaɗen ayi ko Ceerno Mama Saydou winomo mami wontu cukalel mi arta ko o yinno ko Ceerno Mama Saydou juulamo hade mum yaade kam yo maayi kanko ni Ceerno Mama Saydou arti wonti cukalel juulimo Ceerno Tidiane waɗi e makko gueɗe tiɗɗe ɗe ganduɗa minen emin ceedoro min jiiɗi kay kono wurdini yomin gurdu noon min mayra noon e min ñaagui ɗum Allah omo waɗi amen duwaw noon ne wawi Allah seyɗani doga min Allah waɗa min almuɓe min guura hen hamin maaya alhamdulillahi rabbil alamina Ceerno kala ko wimbo omo jaɓa kala ko haali ko ɗum o wi a faami nde Ceerno yeehi nde anani ko noddi dental ngal fof haw joni o wi Ceerno goto Ceerno men Ceerno Tidiane keddiɗo fof ko almuɗo jiɗɗo noon dañde anani Ceerno Tidiane heewi siisuji te kañum alhamdulillahi rabbil alamina mawnum en fof o jooɗoto koye leydi woppa ɗumen siisuji ɗi kala barke Alhaji Mama Saydou mo on ñaama kono almudagu noon goni almudagu ha aduna o firto Ceerno Tidiane goto woni Ceerno a faami Alhaji Mama Saydou anani kañum e hoore mum watti hoore mum almudu makko ko adi nde yahata lomtinimo duuɓi nogas omo woni ɗo khalifa kanko Ceerno Tidiane wonno ko jiyaɗo Allah omo moggini nder hay almuɓe kanko ɓuuri wonde almudu tawi waɗon Ceerno Ahmad Samba Ceerno Alhaji Mama Saydou ko wimo ganda ko woni khalifa min hooram alhamdulillah rabbil alamin wonko haalta ko allahumma salli ala sayyidina sallim jaafuɗa ko haali ɗo ko heewi hen mi meeɗa ɗum nande min kam mataw jantami koye heɗotoɓe e wona ɓeydoɓe hen konngol ɗum noon fawtude hen konngol saka gonngol mi sikku on jaafotomi ɗum tan eyyi ko weltade tan e duwanade e Ceerno Siraji nde Allah addantamo cellal kadi ne Allah ne andinimo ko heewi e Ceerno Ahmad Samba Allah ne andinimo ko heewi e Ceerno Alhaji Mama Saydou ɗum humpiti ɗum kadi kala ko haali hen minen wayta kono ñande hen min meeɗi ɗum heɗade ni ko haali ɗo ko heewi min ganda kono Ceerno Mama Saydou o min siddati jour khafaw so tawi a wi aɗa haala Ceerno Ahmad Samba e Ceerno Alhaji Mama Saydou ko joguinoɗa e dalilaji fof majjirta saabu en feeñi ha ɓurti kala ko joguinoɗa e dalilaji majjirta ene jeeya tan eko famɗi e gueɗe makko ko wiyede Ceerno Alhaji Mama Saydou wi kala nde ari to makko almudo hewno ko so yettima ceerno mum ɓeyde kono kanko so almudo Ceerno Ahmad Samba so are makko heewi ko ustede eyyi ɗum mbuɗa andi hay Ceerno Tidiane ko ɗum waddanno e makko mbiɗa sikki volume o Ceerno mum Saydou gaynano ɗum hay Ceerno Tidiane so ari to Fouta to min jiino ustannomo saabu wonto ene yetto yiiɗaɓe jaada sabu ne andi ɗum ɗo dose o ne ɓurti ñaagotomo wadda e Ceerno Sarif en balle kam yo jooɗo ɗo wonto jahanmi mi ara nde wonde nawa naworde dose makko o to eyyi ñaagomo haw jaɓa jooɗade eyyi ɗum noon eyyi min kuuɗi ko guila Ceerno Siraji rontude hen seeɗa
kañum nene ƴette ɗi dose uji seeɗa guli gila o rontani ɗum ko weltare tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jerroɗon jaafo nga barkeji sermbele dele fo e barkeji almudu gunas nga barkeji sermbele dele fo e barkeji almudu gunas